amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya dirraɓe en yetti jawmirawo ceniɗo hande bo hawtuɗo en ha nokkure barkantere nde ha en wolwana haala dina men e baw nani ha fuɗɗode man ɗo en wolwanan haala sababuji ko nastinta ɓi adama yiite be sababuji ko nastinta ɓi adama aljanna. En andi jawmirawo ceniɗo tagani yiite ɗo yimɓe muɗum worɓe be rewɓe fuu, en no tagani aljanna bo yimɓe muɗum worɓe be rewɓe fuu. E nden en nani anabi sallallahu alaihi wasallam wiyata o yiide o yi ɓurna wonɓe ha yiite pat ɗum rewɓe. E nden o wiyata ya jamaare rewɓe hokke sadaka ɗuɗɗina istighfar ngam mi yimon onon ɓuri ɗuɗugo ha yiite. ɗum hadisewol ngol Bukhari be Muslim filli. To kadi goɗɗo andi ko moye andi woodi ko waɗata ɓi adamajo nasta yiite. Hidde ko en wolwana sababuji man ɗo en wolwanan sharɗiji ko waɗata ha julɗo to ɗi hawti her maako o nastan yiite. Allah renen ko ɗi hawta her meɗen. Sharɗiji ɗon jeeɗiɗi to ni ɗi hawti ha goɗɗo o nastan yiite. Arande man kam o laata yaake o maayi ɗo oɗo mari zunubaji, oɗo mari zunubaji yaake o maayi. To eni sharɗiol ngol kam wala on denaɗo sai annabi sallallahu alaihi wasallam. To ngol ka tawan ngol hebbidinan dow ɗuɗɓe, ko en foti en wiya yimɓe pat ko luuti to ba annabi sallallahu alaihi wasallam. E ɗiɗaɓol man o maaya o tuubay ha zunubaji maako man. Yaake o maayi ɗo o tuubay, oɗo jooti ɗo zunuba man o tuubay. E sharɗiwol tataɓol zunubaji maako man laata ɗum gedde mawɗe on na ɗum pamare. Ngam to ɗum gedde pamare on ɗo to dayiti mawɗe Allah yafan mo, amma gedde mawɗe dole se o tuuba her maaje. O maayi o tuubay nden zunubaji maako on ɗi laati ɗum gedde mawɗe. E sharɗiwol nayaɓol kuuɗe maako boɗɗe laata tullan kalluɗe, mana kalluɗe ɓura boɗɗe ɗuuɗugo. oɗo mari zunubaji man nden ɗi laati ɗum gedde mawɗe nden ɗi ɗuɗɗi bo. E sharɗiwol jooɓol ta o wona nder yimɓe ɓe Allah artirani ɗum wato yerda ɓe ba yimɓe Badr, fa sahaba nabi sallama laatiɓe ha Badr be sappaniɓe nabi sallam ha bayatu ridwan ɓeɗo ka kamɓe ɓe nastay. Kamɓe ka ko sharɗiji ɗi en wino arandeji ɗo ɗon ha maɓɓe kamɓe ka ɓe yaafaɓe. E sharɗiwol jeegowol ha yande darngal ɗo en andi seetaji ɗon annabi sallam seetan yimɓe, annabo en seetan, saali en seetan, sahaba en seetan, nden kanko seetago ko ngota heɓaymo. Ha yimɓe seetete pat kanko o seetaka. E sharɗiwol jeeɗiɗaɓol Allah bo yaafaymo. to ni sharɗiji ɗi jeeɗiɗi hawti ha ɓi adamajo a'udhu billahi ɗi hawta goɗɗo wato ɗo man ɗo sababu no nastira yiite, wato sharɗiji no nastira yiite hawti. To kadi en wolwanan ha ɗo nde ɗum rewɓe en wondi, en wolwanan debbo, en tammi wolwango zunubaji kertuɗi ha debbo no waɗata wato o nasta yiite. Sababuji wato zunubaji man ɓurna fu ha rewɓe ɗi wonata, ko ngam ɗiɗo wona ha woɓɓe feere huɓo, amma goɗɗi feere ka ɗo wolwana rewɓe. En artiran en wolwa zunubaji wato sababuji je yimɓe fuu, yimɓe pat ɗo hawti ha ton. Nden en lora en wolwana sifaji rewɓe yiite bo. E arande man kam nder sababuji ko naata ɓi adamajo yiite shirku, hawtango Allah. Nder shirku man ɗo yahango buude en be larnoɓe. To ɗoro ɗo shirku kam a tawan yimɓe pat waɗan ɗum, amma ba ɓurna yahugo ha mallum bo ɗo bo ɗum ɗo wona ha rewɓe. To ɗoro ɗo yahugo ha buude en, siroɓe, laaroɓe e ko nandi be man ɗum shirku on. Ngam ɗume? Ngam wala mo andi birni ɗum ɗo sai Allah. E nden a yehi ha goɗɗo a wiya o laaranama ko Allah hoddirta, ha a luuta hoddirore Allah on kanna nanu famata ko. To ɗo bo ɗo zunubawol arandewol ngol nastina ɓi adamajo yiite. To ɗum laati ɗum shirku mawɗo on kam to nasti man ɗo o duuman ha yiite man o wurtata o ka foroy. To ɗum shirku pamaro ɗo bo bana riya be ko nandi be muɗum
ɗo bo foti o yengite ha yite man o wurta amma to mayri be shirku mawɗo to ka to nasite man ha foroy o wurtata e sababu won ɗiɗaɓol keferaku hufran gotol nder dagaɗage imanaku ana imma o hufrani wodende allah o wi allah wala ko mballa o hufrani malaika en o wi wala e nandi nder kamɗe iman jeegoɗo gotol man ko goɗɗo hufrandi ɗum fuu nastani yite duuma to ko kanjum kako dumnata ɓi adamajo ha yite on e tataɓol man yankirgo gotal nder dagaɗage islama ɗum julde walla suumay walla zakka walla hijju on o yankiri o wi wala ɗo bo ɗum naadan mo yiite dumna mo ha yiite man ɗo ka pat ko dumnata goɗɗo ha yiite on e nonnoon sababol nayaɓol jancugo diina allah ko jancugo alqur'an ko jancugo annabi sallallahu alih w sallam e ko malla bo jancugo yimɓe diina ɗo bo jawmirawo weccen ɗum ha alqur'an ha suratu tawba allah wolwi o wi wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum wala jancugo diina ɗum keferako on en andi sababu aya man ɗo annabi sallallahu ɗum no yaada ɓe sahabo en maako konu nden yimɓe woɓɓe feere ɗo sarga wato wiya ɓe yeɓana goni en maɓɓe ɗo kam wato wakkere ñamde kaɓe ñaman masine wakkere habre bo ɓe mere en ɓeɗo janca jala nde annabi sallam wolwani ɓe ɓe wi kayi ɓeɗo waɗa gewte on nonnoon haɓe tayira laawol wona heɓano jahangal hoytinira ɓe ɓe wi ɓe yewti ɓe jali on nonnoon to ɗo man ɗo allah jippini ayaji ɗe holli en ɓe hufri to ɗo bo goɗɗo renta irim kalimaji ɗi wolwante dow yimɓe diina ato sarga yimɓe a bakkuko e ko nandi ɓe man to a sarla en ɗum sunna annabi sallam on goɗɗo yakti nden an bo a wiya ɗo janca ɗo man annabijo sallah sallam on a janci to jancugo annabi sallam bo wurtina goɗɗo diina e ɗo ka fuu ko dumnata goɗɗo ha yiite e no noon jowaɓol man naafikaku ko on naafikaku ɗo wangingo juldamku suuɗa keferaku ɗo on naafikaku haɓɓere e naafikaku gongu feere bo ɗon naafikaku kuugal mana huugo kuuɗe naafiki en ɗo bo annabi sallam ecci en ɗum to goɗɗo yewti fewa to hoolama zamba to iini bo ludna iina mana to waɗnima rendez-vous o ludna rendez-vous man o respectata e nden to on waadi jokkirgol bo o huɗa laakiri irim sifaji ɗi so haɓi adamajo o anda o ɓe sifaji naafiki en nonnoon to oɗo mari joosu ha julde mana umma juula ɗo ɗo tedda mo masine to juulan man bo o sabbitina julde man ha wakkati ɓaɗa wurtugo nden o juulande man kap kap wala yaskuruna allaha illa qalila ha julde maɓɓe man ɗo ɓe innata allah se pamarum mana to ɓe wino subhana rabbiyal ala goɗɗo waɗande tati ɗo wiya kanko nan de goto ɗo wi heyanna kanko a goto tan ɗo waɗata banni e julde maako to banni on sifaji maako ɗo bo ɗo sifori ɓe sifaji naafiki en oɗo huwa kuugal naafiki en ɗo bo kanjuman ɗo bo to ɗuuɗi ha goɗɗo to kila yara goɗɗo ha naafikaku mangu man naafikaku pamaru ɗo foti yara goɗɗo ha naafikaku mangu ene noon nder sababuji ko natta goɗɗo yiite luutugo saaroji ɗo ɗum geddal on manngal e nandi haqqe goɗɗo ɓurɗum teddugo dow ɓi adama ɓaawo haqqe jawmirawo ɗum haqqe saaro maako e nonnoon jeeɗaɓol man ñaamugo riba karam ka ɗo e ɗo bo e nandi ɗon ha yimɓe jonta ka warti naane ka en ɗon no wiya banque on hokkanno ceede ñamande ɓe intérêt jonta ka warti yimɓe fu ɗo waɗa noon goɗɗo yaha jaɓa ɓooro sappo ha goɗɗo to diga wawi jaɓugo man no o wiyamo 10% o itta ɓooro kam hokkama ɓooro jeenayyi taki to yehi yoɓugo ɗo yo ɓooro sappo to ñaamo riba ɓe ñamno riba pat ɓe seedo ɓe windowo man pat annabi sallam laani ɓe to ɗo bo to goɗɗo huwan kugal man ɗo ɗum laatan sababu naadugo mo yiite e jettaɓol man nder gedde man seedam joraku seedaku fewre haala o andaka sam o yawi o seedan ko malla oɗo andi haala no woni amma ɓe hokkamo ceede o sanja seedaku charatu jour ɗo bo ɗum naadan goɗɗo yiite e jeenaɓal nder gedde man ñaamugo richwa corruption ɗo bo ko wonnon man ɗo goɗɗo oɗo andi oɗo mari fewre nden o yawa hokka ceede ha hiitowo sanjanamo kiita man o andi o wala goonga amma nde oɗo jogi ceede ɗo o andi o heɓan goonga to ɗo kam kanjum kam koyen wala haaje wargo commentaire ha
do majum en andi ɗum laami leddi men ɗo e non hunayere fewre goɗɗo huna dow fewre hunde o ɗo andi no woni feere wara huna heɓa goɗɗo jaɓana mo al yaminul ghamus kañum ɗo wala kefergal to goɗɗo huni no hunayere non feere kam ɗum ɗo mari kefergal amma hunayere fewre kayum kam ɓe wi nde mudnan jawmire ha yite kañum winde al yaminul ghamus hunde andina no woni sama huna a fruttina gite heɓa goɗɗo jaɓane to nani inde Allah o wiya to jam ɗo kam naw hunani am nasafa min kam mi jaɓi to ɗo ɗon mudnan jawmire man ha yite e non hiitugo hakkunde yimɓe dow majjere ko malla bo dow toñande mana a anda hunde no a anda kita no hitirte sam a wiya ana hiitan ko malla bo aɗo andi no hitirte kam amma a yiɗa hokkugo oyaɗo goonga wayne on a yiɗi a jinganta a hokka ɗum goonga dow fewre dow toñande eno noon surɗingo kuuje marɗe yonki ɓeysingo ɓiɓɓe adama ko dabbaji to ɗo woɓɓe feere ha nder modiɓɓe ɓen wondi zaman jonta ɗo ɓe hoosi photo fu ɓe nastin ɗum nder ton ɓe wi to na photo ji laati laru waɗugo photo mere noon ɗo fu ɗum geddal to e nden sakka jonta kam en yi photo ji man ma warti woɓɓe feere ka ɗo rewa photo ji mum fu photo ji cheikhu en ɓe ɓila ha suuɗi maɓɓe ɗo ka warti ɗum shirku woni yaake man kam photo man saali geddal hoti shirku ngam en andi en yiɗaji wongo cheikhu wayni ɓe feere ka ɗo mari ɗum ha salon ji maɓɓe ngam cheikhu man protégata ɓe kamɓe ɓe wiyata to ɓe hoti ɗum ha shirku en andi bo ko fuɗɗino rewgo labbi fu ɗum banni man diga zaman warti no nabi nuh alayhi salam en ɗo janga ɗum ha sourate nuh ɗo modi ɓe wolwi dow haala man ɗum e statiji maɓɓe on ɓe sehino on ha hiiri wiyete warti ɓe ɗo rewa e statiji man to jotta ka photo ji cheikhu en bo ɗo rewe e nonnoon nder gedde ko natta ɓi adama yite kutinirgo kuuje cardi ko kangeri or ko argent ha ñamugo ko ha yarugo ɗum ɗo ɗum karam ɗum mana mara cueur ji ma en or ko cueur en argent a ñamira to ɗo man ɗo ɗum karam ɗum e ɗum naɗan ɓi adamajo yite e nonnoon so ende ihlas ha ɗaɓɓitigo andal a jangan andal dina amma a yiɗi haɓe wiya wayne modibbo wayne janguɗo wayne weladandejo ɗo on haaje ma ɗo bo annabi sallam yecci e nder yimɓe arande en nasinteɓe yiite goɗɗum modibbojo mo jangi walli fi defte waɗi pat amma ngam ha yimɓe mana ɗum to ɗo bo oɗon nder arande en nastinego yiite to so ende margo ihlas ha ɗaɓɓitigo andal ɗum marannan goɗɗo sababu ko yarata ɗum yiite e noon ñukkingo andal wandi andal sharia o ñukkini o yeccata yimɓe o wiya yimɓe ɗuuɗi fitina kanko wawata jangingo ɗo yimɓe ɗo kamɓe andi to ɓeɗo dilla yiite to ɗo bo annabi sallam wiyen goɗɗo to suuɗi andal o waɗante labangal yiite to ha feere ɗo kam ma o wiiri to suuɗi andal ngam dikka hadisol bingol to ƴamama on ɗo ka to ƴamama on o suuɗi amma wingol to suuɗi andal tan kam ɗo ka ko a yi goɗɗo ɗo huwa hunde on nde woɗay ha sharia a wawi yeccugo ma yeccay moni e suuɗi andal ɗo on kulningol kangol kam a yi goɗɗo ɗo waɗa hunde ɗo man ɗo na banni ɗum warta islama oɗo juula on julde nde woɗay a fotina hollitamo wayni no watta ɗo na banni watte nden a jooɗi siru a wolway to ɗo ka anda aɗo mari kaltaɗo dow hoore man e noon yeɓugo julde ko malla bo wurtingo wakkati man so ene juulugo sam to julta sam on kam o wi julde wala ka en andino o kefeero e to oɗo juula man amma oɗo diwa wakkati walla bo o julta woode e ɗo man bo no haala mako ɗo fuu oyo nastowo yiite bimana zuura ɗo o sabbitina ɗum ha asiri nasta o wara hawta ɗe walla o sabbitina asiri ha magarba waɗa o juula kukub magarba asiri o timmina jokka magariba ɗo ɗo pat jawmirawo wolwani yimɓe yeeɓoɓe julde ɗo ha alquran en ɗo janga suratu mariam en ɗo janga suratul maun fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun mana ɓe ka fuu yeeɓoɓe julde on yimɓe ɓe julta sam kam Allah wolani ɗum ha suratul muddassir ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin mana ɓe laateno ɓe juuloɓe kañum naji ɓe yiite ɓe yabo jawmirawo wi fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun mana yeeɓanɓe juule mumen mana sabbitina julde ha wakkati wurta e no noon juuloɓe kap kap ɓoosata julde man to ɓe pat ɓe laawol gotol e non noon ɓe wo'inta nangarɗam goɗɗo nanga nangarɗam
wakkere teppere ɗo ndiyam memay walla o loota juuɗe maako man ɗo hed les ɗo a tawa pat ndiyam memay walla o ñeɗa ndiyam o rufa o moyta yeeso maako on Allah wino o loota kanko bo wi o moyta noon to ɗo pat ɗum ha yimɓe to a laari yimɓe no nangirta a tawa nangarɗamji goɗɗi feere ɗo kam ɗam wiyatake ɗum nangarɗam oɗo moyta yeeso maako moyta terre maako na oɗo loota Allah bo wi o loota to soyni wo'ingo nangarɗam ɗo bo ɗum sababu ko naata ɓi adamajo yiite e non noon ñaamugo jawle yimɓe be fewre ñaamugo jawle yimɓe be fewre ko noon wato zamba yimɓe goɗɗo hokka mo ñamande o ñaama walla o heɓi ferwere be jawdi goɗɗo wujjan e ko nandi be man ɗo pat ɗum nder sababuji ko naata ɓi adamajo yiite e noon ñaamugo jawle atimme en dow to yande oɗo mari atimmejo ɗon ha les maako oɗo halfi ɗum nden hunde mum o ñaaman en jokkino tariha mawɓe meɗen naane to goɗɗo ɗo wondi be ɓinguel atimmel e ɓinguel ɗo mari nayi masalan to ɓe ɓirima ɓirdude maako fu feere ɓe hawtata ɓe ɓirdude nayi maɓɓe to ɓe laawani ɓinguel atimmel lawri woɓɓe feere ka anda lawritema amma mawɓe ɗo ka andan lawri to ɓe laawi lawri je ɓinguel ɗo ɓinguel atimmel ɗo ɓe mustata koli maɓɓe se ɓe loota juuɗe maɓɓe ngam ta ɓe ñaama jawdi atimme banni min nanino mawɓe min waɗanno e nden hannde ka to goɗɗo heɓi woodi nder ɗum maayi ko noyi ka e mon kalifa kam machallah kam ka heɓi no riskira to ñaamugo jawle atimme be to yande ɗo Allah bolani ɗum ha sotu nisa alladina yakuluna amwala yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira mana ko ɓe ñamata ha deeɗi maɓɓe ha duya ɗo ma ɗum yiite e nden ɓe tammina sugo yiite bo alakhira ɗo ko Allah wolani ɓe e non nder sababuji ko naata ɓi adamajo yiite mbarugo goɗɗo ko mbartugo hoore mum ngam yonki maɗo funa an mari a tawan goɗɗo feere o wiya duya ɓilli mo walla o ɓerni kanko o mbartan to o mbarti ɗo o dilli yiite on nabi sallam iccen to goɗɗo mbarti ko o mbartiri fuu oɗo yangitire be man ha yiite to waɗi ha dow won o diwi o yani masalan o yewi dande maako o maayi banni may oɗo yangitire ha yiite to o yuuti hoore maako be laɓi on oɗo jogi laɓi man banni yuuta hoore maako ha yiite to nonnoon to haɓɓi ɓoggol o ɓilti ɓe ɓiltata e nanata ɗo bo banni oɗo yangitire ha yiite to tooke o yari o mbarti hoore maako oɗo yarne tooke man ha yiite to e nonnoon nguyka ɗo bo ko woni nguyka ɗo hoosugo jawdi goɗɗo ɗo ñukkude to ka to yiɗi ɗum jawdi gorko ma to ɗum yiɗi ɗum jawdi saaro ma moy pat ma hoosi jawdi ɗum ɗo ñukkude pat ɗum nguyka to andi bo nguyka ha sari islam to yettino nisab wonno ɓe tata jungo fu to eno noon yerdugol les ndamku ha yimɓe muɗum mana goɗɗo gorko on oɗo yiya yimɓe saare maako ɗo waɗa to ko hollata o laaɓay oɗo wanca bay wiyata nden o faalay kanko wala kajal to ɗo bo o nastan yiite eno noon yargo giya yargo mbal to ɗo famarum dedei ko en sufti non tan amma na fuu na ɗo tan wiyata sababuji ko nasinta yiite ko nasinta yiite ɗuɗɗum masine ɓura banni ɗo ka jonta ka en hoosi lawlaw non tan hidde ko en wolwana wakkere debbo bo